Bismillahi irrahmani irrahim. Deftere Lakhdari. E innde Allah jurumdeero jurmotooɗo. Yo Allah juulu e koohoowo men Muhammad, o juula e koreeji makko e wondiiɓe makko e hisnam. Yetteede nde woodani ko Allah joom binnde o. Julde e kisal yo ngon e koohoowo men Muhammad, timminɗo annabaaɓe, almaami nelaaɓe. Adii fof ko ene waɗɗo kellifaaɗo, ko sellinde limanaagal makko. Refti heen ko anndude ko on moƴƴinira farilla toɗɗiiɗo mo, ko ene ñaawooje juulde e laaɓal e koorka. Ene waɗɗii mo kan kellifaaɗo o reenondirde e keeri Allah. O daroo e yamiroore Allah e harre Allah, maanaa o haaɗa e ko Allah yamiri mo e ko Allah haɗi mo. O tuubana Allah, senaade woodanii ɗum ko adii nde Allah tikkanta mo. Sarɗiye tuubuya noon ko nimsude e ko ɓoccitii ɗum, e anniyaade wonta ruttaade e bakkaat kaaddi nguurndam mum, e woppude goofol ngol ɗoon e ɗoon, so tawii kay omo wonnoo e maggol. Daganaaki mo lelkinaade e tuububuya. Daganaaki mo kadi wiyde haa Allah feewna kam. Ngati ɗum jeyaa ko e maale malkise, e maale wemmbeede, e maale norsiteede jiiɗe ɓernde. Ene waɗɗo mo kam kellifaaɗo o reende ɗemngal makko e kala konnguɗi bonɗi, e haala mbonka, e goondooje cergal, e gufde juulɗo, e hoynude juulɗo, e yennude juulɗo, e hulɓinde juulɗo ko aldaa e haqqe sariya. Ene waɗɗo mo haa jooni reende gite makko e ndaarde e ko harmi. Daganaaki mo ndaarde juulɗo ndaarande loroore ɗum, so wonaa taw on ko faasiqe. Faasiqe kam ene waɗɗii hiiɗaade ɗum. Ene waɗɗii mo haa jooni reende denndaangal terɗe makko fodde no o waawri. E so omo yiɗi o yiɗira Allah, o añira Allah, o welira e Allah, o tikkira Allah. O yamira ko moƴƴi, o haɗa ko boni. Ene harmi e makko fenaande, e ñoore, e mboɗikaagu, e mawnikinaare, e haawtaare, e yeengo, e nannanti, e haasidaagal, e ngañgu, e yiide wonmo ɓuri, e ñiŋde tawaaɗo, e ñiŋde mo tawaaka, e fijindaaru, e jalkitde, e jinde, e ndaarde debbo janano, e dakmitoraade haala muuɗum, e ñaamde jawɗeele janane taw joomum en mbelaaka, e ñaamirde tefoore walla diine. Ene harmi e makko leeltinde juulde haa waktu mum ɓenna. Daganaaki mo kadi wondinaade faasiqe walla jooɗdaade e mum so wonaa taw alaa ko o waawi heen. Woto neɗɗo yiiloro weluya tagaaɓe e ko ene tikkina Allah, tagɗo o. Allah wii, senaade woodanii ɗum, ko Allah e nelaaɗo mum ɓuri haandude e welneede mo, so tawii kay ko ɓe juulɓe. Ko Allah e nelaaɗo mum ɓuri haandude nde e mbelnanta ɗum, so tawii kay ko ɓe gooŋɗuɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wii, ɗoftaare alanaa tagaaɗo e nder goofol tagɗo o. Daganaaki kellifaaɗo o waɗde hay huunde so wonaa o anndu hol ñaawoore Allah e nden ɗon huunde, haa o naamndoo annduɓe. O ñemtina heen abbiiɓe sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ngannduɗaa kañum en tinndinta ko e ɗoftaade Allah, e ndeentina abbaade seyɗaan. Woto o welane hoore makko ko fellisaaɓe mbelana koye mum ko. Fellisaaɓe woni ɓe ngannduɗaa nguurnameeji mum en njehi e meere e ko wonaa e ɗoftaare Allah, Allah towɗo o. E ndaw ko pertata en, e ndaw ko ɓooyata woyde ñande darnga en. Eɗen ñaagoo Allah nde Allah hawrdinta en e abbaade sunna annabi men, tefanoowo en koohoowo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.